الرجيم أنسها قال لهم رجلان ɓiɓe worɓe ɗi andi ko sappo e ɗiɗo gorko wonno ɓe gonno délégué ji en sappo kalti ɗiɗo je cali haltude ɗiɗo saliɓe haltude ɓe woni ɓen mbi ɗum woni qala lahum wiyani ɓe rajulani worɓe ɗiɗo min alladina e ɓen ɓe ganduɗa yakhafuna ɓe ene kula yamirore Allah hono yusha'u wa kalibu bunnun e yusha'u e oɗo kalibu nde ɓen jihi mbiya hoɗo kalto kaltani ɓe ganduɗa an amallahu Allah ene moƴƴani alayhima e mabɓe e rende ɓe cuuɗi keɓe jiikoɓe mbati haalde so wona ɓe kaldi ko Musa heddiɓe ɓe kalti koreji mumen kuli ɓeɗo worɓe ɗiɗo mbiɓe udkhulu alayhim natire e mabɓe albaba damal tan ay ɓeɗo ngoɗo wuro ngo jaaɗen joni jiiɗen ɓe oɗo kaɓɓuɗe ene waare fukki e leydi ay ɓeɗo so en natiriɓe damal wuro hay hunde enen mbawiɓe udkhulu alayhim naate e mabɓe albaba damal wala takhsawhum hoto kuleɓe fa innahum ɓeɗo ɓe jiiɗon ajsadun ko ɓalli ɓoli bila qulubin ɗi galda e ɓerɗe ko ɓalli tan ɓerɗe ngala naatire damal tan fa ida dakhaltumuhu so on naatiri wuro ngo damal fa innakum onon ghalibuna ko on foloɓe famide qala zalika ɓe kaali ngol ɗon konngol tayaqqunan sabu yananede bi nasrillahi wa injazi wa'dihi yananede ballal Allah e Allah siinude fodore mum wa alallahi koye Allah kay fatawakkalu mbakkilo ɗe Allah tan in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini Allah ɓaalu ɓe mbi ya Musa kamɓe yimɓe annabi Musa ɓe mbi Musa inna numinen lan nadkhulaha min jogorani nadde e wuro ngo abadan ha cay ma damu fiha ɗon ɗo ɓe gone nder wuro he ɗon ɗo ɓe gone nder wuro he min gona naatoɓe fadhhab ya antano an wa rabbuka an e joome faqatila kaɓe ɗe kaɓe e mabɓe jeehe kaɓe e mabɓe faqatila kaɓe e mabɓe innanu minen ha huna ɗo qa'iduna komin jooɗotoɓe min gona haɓoɓe mabɓe an e joome o jeehe kaɓe e mabɓe ɗum ɓurata foftinde min qala Musa on sahawiɓe rabbi joomam inni no min dey la amliku mi jogaki illa nafsi so wona hooram wa akhi min e miñam o tan tañmi hattan miñam o tan tañmi hattan e fittanam ndu wala amliku gayrahuma mi jogaki ko wona min e ko wona masalan miñam o wan ɗum noon fajburhum an Allah wawnuɓe ala ɗa'ate e ɗoftade fafruqu serndu baynana hakkude amen wa baynal qawmil fasiqina e hakkude yimɓe ɓe ganduɗa ko yaltuɓe ɗoftade qala ta'ala lahu Allah wiyanimo kanko Musa fa innaha ndiɗo leydi cennadi muharramatun alayhim ene harmina e mabɓe nadde e mayri kamɓe ɓeɗo saliɓe nadde e leydi o Allah wi mi harmine mabɓe nadde e mayri 40 sanatan duuɓi 40 yatihuna ɓe mbemat fil ardi e leydi eɓe jaaha e leydi he eɓe mbemi duuɓi 40 mabɓe jaaha e leydi he eɓe mbemi ɗum noon fala ta'sa horo suno anil qawmi ga yimɓe alfasiqina ɓe ganduɗa ko yaltuɓe ɗoftade oto suna hen ruwiya kanu yasiruna al-layla eɓe jahanno jamma ha weeta jaddina eɓe coobi eɓe jaha fa ida asbahu soɓe pinoyi ida hum deke yo jiya kamɓe fil mawdi illadi ibtada'u minhu ɗo ɓe puɗɗorinoɗo ɗon tan ɓe goni ɓe mbalat yaada ha weeta so weeti ɓe taw koɗo ɓe gonno ɗo tan ɓe goni ɓe ñalla yaade ha weeta so yeehi ha yiiri ɓe taw koɗo ɓe gonno ɗo tan ɓe goni duuɓi 40 ana ko sabotage Allah ɓuri ɓe ɗum wawde hattan qaradu kullahum ha kamɓe fof kisa ɓe gasi haɓe maayi haɓe laaɓi illa man lam yablughul isrina so wona e mabɓe mo yettaki duuɓi 20
qila wa kanu 600,000 wiyama keɓe 600 ujunere neɗɗo kamɓe fof ɓe maayi ha heddi fodde ujunnaje 20 neɗɗo kam fof ɓe maayi haɓe laaɓi on saha wa mata haruna wa musa e haruna maayi ko nokkuni wiye tiihi wa kana rahmatan lahuma wa adaban li ulaika ɗum ko yurmede musa e annabi haruna ko lefte ɓeɗo huɗaɓe faami de wiyama noon wa mata musa ba'da haruna bi sanatin annabi musa maayi ko caggal maayde haruna fodde hitande tan wiyama inna musa huwa alladhi malaka sham wiyama ko musa wonno sham kanko lamtino sham fa anani de wa haruna masalan o kana yusha'u ala magdamatihi yusha'u koy konu makko wonno wa asa fiha zamanan dawilan o wuri toon dumunna juɗɗo seeɗa wa mata wiyama kanko musa wa amayi walam yu'lam lahu qabruhuma wiyama noon kamɓe ɗiɗo fof anani de qabriji mabɓe andaka qabrun andaka musa en jogui qabri wiyama qabri musa hay goto andata woni wa huma noon ɗariqatani ko konguɗi ɗiɗi goni hen qila inna musa won wiɓe musa e haruna tawajjaha ila al bariyati eɓe jahanno dow jeeri fa mata haruna maayi tun fa dafanahu akhuhu musa ubbimo summa raja'a ila qawmihi on saha kanko musa warte yimɓe makko fa qaalu yimɓe makko ɓe mbi qataltahu li hubbina iyahu addanma wardemo tan ko minen jiɗimo an warimo mbiɗa emin jiɗimo mbarɗamo fatadarra musa ila rabbihi musa ñaagui jomum yo allah wallu ɗum haruna maaya ndo wurta beele haala andinaɓe wonde wona kañum waɗi fa awha allahu ilayhi allah wahyi musa an ɗaliqi bihim yaade mabɓe ila haruna fewde to haruna fa aba anani de fa inni ba'isuhu min ko min jogori wurtindemo fan ɗalaga bihim o yaade mabɓe ila qabrihi fewde qabri makko fanadahu o noddi o wi ya haruna wi nameyi fa kharaja min qabrihi haruna yalte qabri mum yanfudu ra'sahu ene fiɗɗa hoore mum qala musa wimo ana qataltuka min warma qala la walakin mittu ko allah warimi wona an warimi qala fa musa wimo wadde fa'id ila marji'ika rutto fewde lelorde ma o faati lelorde o leli on saha o may o jokki an kan woni noon annani woni noon fa anani de bismillahi wiyama wa sa'ala musa rabbahu musa ñaagi jomum inda mawtihi nde musa mayatane musa ñaagi an yadanihi min al ardi al muqaddasati ramyatan bi hajarin o wi omo ñaagi yo allah so ene waramo yo ɓallinmo fodde leydi muqaddasa fodde weddande masalan hayre fa adniyahu kama fil hadisi hono no nelaɗo allah wiri o wi wonu bi'a noon yusha'u ba'da al 40 yusha'u noon nela caggal nde dañi duuɓi 40 o umira bi qitalil jabbarina o yamira yo haɓe mabɓe dundariyankoɓe fasara bi man baqiya ma'ahu o yaadi e heddinoɓe wondude makko wa qatalahum o haɓe mabɓe wa kana yawmul jumu'ati ñande hen ko ñalawma aljuma wa anani wugifat lahu shamsu sa'atan nange nge nanga sabu makko fodde hatta faraga min qitalihim hawa gayni habde mabbe o rawa ahmadu fi musnadihi ahmadu haali e musnad mudum hono deftere mu hadis o wi inna samsa lam tahbas ala basharin nange meeɗa nanganede neɗɗo illa li yusha'un so wana oɗo yusha'u layalin sara ila baytil muqaddas ko goto meeɗi nanganede nange ko heddi ko fof nanganaka Allah wi watlu dursito an muhammadu alayhim e mabɓe naba a khabara ibnay ɓiɓɓe ɗiɗo adama holi ɓen habila e qabila haal khabar o bil haqqi e gonga haal khabar o e gonga haalamɓe ɗum habila woni malaɗo o qabila woni malkisaɗo o a faamiɗen de wiyama noon habila e qabila ko ɓiɓɓe baba adama andi yumma hawwa jibinani baba adama deedino gasa reedu fof ko funeɓe debbo e gorko ha gasa nde qabila wari habila
worɓe ɓe usti on saha Allah rokkimo annabi ni wiye siisu ɓiɗɗo ni wiye siisu siisu firta ko hibatullahi ko dokkal Allah hankanti worɓe ɓe ngoni sappo rewɓe ɓe ngoni sappo ɓe potindiri ɗo rewɓe ɓe ngoni nogas worɓe ɓe ngoni nogas o wi woni sababu o kanko baba adama funeɓe makko ɓiɓɓe makko ko ɓiɓɓe rewɓe ɓe ko nogas worɓe ɓe ko nogas kala reedu ko funeɓe kala reedu ko funeɓe joni noon o resdirat ɓe funere nduya reedu wondu dow ndu gorko mum resa funere debbo gonɗo less o noon ɓe mbaɗata funere gorko gonɗo less o resa funere debbo gonɗo dow o noon baba adama waɗiri funere qabila nde noon ko funere ɓi funere makko nde ko debbo joɗɗo baba adama humani joom funere makko nde e haabila funere haabila nde humani ɗum e qabila funere haabila nde nen ko afru bura ko cofa joni noon qabila noon yi ɗum soofi ɗum no feewi qabila wi baba adama ɗum ɗo wona saria ko an tan feri ndi waɗi ɗum wona saria Allah wiyanima noon ko an tan feri ndi waɗi o wi noon babiraɗo joni noon haabila kam welama qabila wi welaka o wi ɗum ɗo ko feere ma tan ta'muruna bi ra'yika la min indillahi ko feere ma tan wona to Allah ummi kanko baba adama o wiɓe tawde ko noon mbaɗeno comme courage ni ɗum woni qurban mbaɗe courage goto foof yo wonko andi kamɓe nen courage maɓɓe ko noon wayanno goo fof wodata ko adde joƴƴinayi leydi jeygol ummo dow asaman kala mo courant mum jaɓa jeygol ngol yana hen nawa duppa ɗum woni on courant mum jaɓama qabila noon yeehi addoye butali ndiyamiri addi butali naskaɗi joƴƴine leydi haabila kañum yeehi ƴeew jawdi mawdi addi darni e ɓeɗi courage kala hen mo jeygol yani kañum hande debbo joɗɗo joni noon jeygol ummi dow asaman nawi jawdi ndi fani ɗum dow asaman ndin jawdi woni jangoyta wa safati ndi Ibrahima sotirno ɓiyum ndin jawdi ɗum woni sababu layyaji ɗum woni noon id qarraba tuma nde ɓe mallini qurbanan malladal fewde to Allah fatuqubbila jaɓana min ahadihima goto e mabɓe holo on haabila jeygol ummi dow asaman nawi masalan anani de qurban o walla duppi ɗum walam yutaqabbal jaɓanaka min al akhari goɗɗo o joni noon fa gadiba on tikki wa adamaral hasada an kandi suuɗi hasidago fi nafsi e hoore mum waɗacci ila an hajja baba adama ha baba adama hajjoy waɗacci ha hajjoy baba adama onani nde baba adama hajjoy nde noon kala o wi miñiraɗo o la aqtulannaka mami ware la aqtulannaka mami ware kala miñiraɗo o wima lima holko mbardataɓe ko mbanɓe kala anani lituqabbila qurbanaka duni mbardan mami ko sabu kurama sabu qurban ma jaɓede mi jaɓanaka ɗukkuɗa defoɗo a faami kala ɓiñiraɗo o wimo ɗum tan mbarduɗami mbardatami tan ko pour courant am jaɓama an courant ma jaɓaka kala miñiraɗo o wimo innama yataqabbalullahu ay Allah jaɓanta kay ko minal muttaqina ko hulɓe Allah jaɓanta ko kulɗo ɗum mo wulani Allah kay Allah jaɓanta ɗum wallahi la in basatta sa werti ilayya fewde am yadaka jungo mali taktulani pour mbarani ganda ma ana wanani min kam bi basidini boɗo werta yadiye jungam ilayka fewde mali aktulaka mi warma mi watta ɗum hay sa ƴetti jungo ma a ari aɗa warami min mi wona bartotoɗoma mi yoftotako saabu innino min akhafu llaha min mboɗo huli Allah rabbal alamina jeyɗo binde e wardema innino min kay uridu jinmi kay ko anta bu ane duttottoɗa
bi ismi e bakkatam mbarami jaada e bakkatam wo ismika jaada kadi e bakkan ma mo mbarɗa o bakkan ma mo joginoɗa ko arine mbaratami nde on bakkan duttotoɗa e mum e bakkan ko mbarɗami ko jaada hen min ko ɗum woni haajam fatakuna beele laatoɗa min ashabin naari ko yimɓe jeygol beele naata jeygol wala uridu an abua bi ismika mi yiɗa ruttodade e bakkan ma kay ida qataltuka so mi warima fa akuna minhum mi wonda e yanaroɓe jeygol mi wona ɗum qala taala allah wi wa zalika nadde jeygol dey jazau zalimina woni jobdi toñƴo allah wi fa ɗawwa'at lahu nafsuhu suɗanimo fittanu makko qatla akhihi warde miñiko fittanu makko wi war miño o aha joni noon nde o yiɗi warde miñiraɗo o anda no wardata miñiraɗo o anda o alna nde wonno hay goto meeɗa mayde taw o anda no neɗɗo wardete iblisa ari hollimo no neɗɗo wardete iblisa nangi ndiwri diwe ɗiɗi walla ndiwri tan o nangi o ƴetti hoore ndiwri nde o waɗi ɗum e hayre o faɓi ɗum e dow hayre o addi hayre wonde o fii e dow hoore he koyel ngel likniti ndiwri ndi maayi kanko Qaabila omo ndaara ko Iblis waɗata ko ha o waawi tan o wi miñiraaɗo Haabila wi naam o wi lelo Haabila leli o addi hayre o sakki Haabila afli o ƴetti hayre wonde o fii hen maayi hoore nde lanciti o maayi waxtulifa fi mawdi'i qatlihi ene luura noon ɗo warimo ɗo ɓe mbi ko ala aqbati harra hayre wote ne wiye jamratul aqbata hedda makka ɓe mbi ko ɗon wa qila bil basar won wiɓe ko basara enda masjidi hal a'zama juma maɓɓe mawɗo ɗo woni joni ɗo wiyama ko ɗo on saha faqatalahu o wari miñiraɗo o nde o wari nde fa asbaha o wattini min al khasirina koye pertu o kadi o perti bi qatlihi walam yadri ma yasna'u bihi o warimo o anda no waɗata o anda o weddotomo ɗon o anda ubbande wonno hay goto meeɗa mayde li annahu awwala mayyitin ala wajhi l ardi nde wonno kanko woni arwande mayɗo e dow leydi aduna he e ɓiɓɓe adama o anda fa hamalahu o ronimo ala zahrihi e keeci makko wiyama o wambimo balɗe capanɗe nayyi won wiɓe du hitande omo wambi waaji o omo ronki andude no waɗata on saha noon hawa leppi fa ba'asa llahu allah neli ɗon guraban ko wiyete jeyi aɗa andi jeyi de e jeyi allah neli ɗon jeyi o yaɓa haso fil ardi ene witta leydi ene wiɗo no gertogal waɗata ni ene wiɗo ene ƴetta hoggoje mum e koykon mum ene wiɗoro leydi ha waɗi widuru addi jeyi goɗɗo ubbi ɗum waɗi widuru mawdu ƴetti tan jeyi goɗɗo waɗi hen ubbi o andi ndeke neɗɗo ni so maayi ko ni waɗete kanko naw ase o ubbi habrama nde o warimo nde leydi fodde balɗe jeeɗiɗi sali deeje ene dilla tan kadi leydi ndi kadi yari ƴiƴam ɗam ha laaɓi hono noon yardata ndiyam ni on saha allah noddimo kanko Qaabila allah wi ayna akhuka Haabila Qaabila to musidɗo ma Haabila woni fa qala ma adri o jaabi allah wi mi anda ma kuntu alayhi raqiban min mi wona denowo mo walla mboɗo wona tombotoɗo mo waɗa darato woni fa qala allahu allah wimo inna dama akhika la yunadini min al ardi ƴiƴam musidɗo ma o nana noddami nder leydi to ene noddami min allah falima qatalta akhaka holko mbarduɗa miña o fa qala kanko Qaabila o jaabi allah oy fa ayna damahu ƴiƴam makko to woni ayna damuhu in kuntu qataltuhu so tawi komin waɗimo fa harrama allahu ala al adimi yawma idin an tasiba daman ba'da ahu abadan tuggude on ñalawma ha ñalawma mo gonɗen ɗo o leydi yarata ƴiƴam jaɓata ƴewta so wona an ɓofti iwata ɗo leydi so wona an ɓofti moɗata ƴiƴam kila ñalawma on hadema wulde allah wi waɗirini ko li yuriya
o neliri jeyi o andi en jangi wiyama lamma qatala qabilu habila nde qabilu wari habila kana adamu bi makkata on saha baba adama ene to makka fastaka sajaru leɗɗe fof ngalano guiye on saha leɗɗe mbaɗi guiye wa tagayyaratil ad'amatu hankanti ñaɓɓe mbatti ufde hay ñamri gotiri ufatano watti ufde wa hamadatil fawakihu hankanti muyanteje fof koko belno ko hanno ala nuwakinini alano watti hadde hankanti ghabaratil ardu leydi watti wadde pundi waɗatano fa qala adamu on saha baba adama ne makka no yiri ɗum ni baba adama wi qad hadasa fil ardi hadisun wonko kewe leydi hede wonko kewi kon so ɗum ɗo meeɗano wadde falamma raja adamu nde adama rutti masalan anani dey to wuuro mum sa'ala qabila an akhihi wa namdi qabila miñum o to woni fa qala ma kuntu alayhi wakilan o min mi wona wakilu makko sakala namdomi fa qala baba adama wimo bal qataltahu ko an warimo walidhalika so wadda jilduka nguruma ko mode wonno abawli abi ko joni ko ɗum woni on fa qadiba alayhi baba adama tikkanimo fa zahaba qabilu matrudan qabila ummi ɗon ene wayno diddaɗo fa akhada ukhtahu o nangi masalan bandi ko debbo o wa haraba biha o yaade mum o dogde mum ɓe payi nokkune wiye adni nde ɓe jetti adni ɓe goni ɗon iblis ari ɗon no woni babiragel wa qala lahu iblis wimo innama akalati nnaru qurbana habila li annahu kana yabudu nara sa yi masalan jeygol ne ñaama qurban habila addani ɗum ɗon ko habila ene rewanno kañum ko jeygol ɗum woni sababu o fansiba anta naran anne wat jeygol takulu laka beele anne daña ko ndewɗa iblis wimo noon woli aqibaka anani tane en ka so ngari daña ko ndewi fa bana baytan nari kanko o mahi suuru jeygol fa huwa awwalu man abada nara kala gadiɗo rewde jeygol kanko woni arwande wa kana qabilu la yamurru bihi ahadun hay goto wirtata komo illa ramahu bil hijarati so wana weddomo hayre kala tawɗo mo ɗo jooɗi ɗo weddotomo hayre kanko qabila fa aqbala ibnun li qabila a'ma waɗi saha goto ɓi ko kanko qabila omo jogui ɓiɗɗo gumɗo on ummi to nokkumo wa ma'ahu ibnuhu ene wonde ɓiyum fa qala ibnul a'ma ɓi gumɗo o wi bamum hada abuka qabilu bamma qabil de nani faramahu bi hijaratin ɓiɗɗo gumɗo o weddi bamum anani hayre fa qatalahu kisa Allah waɗi o waɗi qabila kanko ɓiɗɗo gumɗo o nde o weddi hayre ne yene qabila tan qabila may fa qala ibnul a'ma ɓi ko gumɗo o kanko gumɗo o ɓiyum ɗo wo ɗum o wi a wari bamma qabila a weddi mamumo hayre o mayi fa rafa al a'ma yadahu kadi kanko gumɗo kadi kanko kadi nde ɓiɗɗo wima a wari bamma tan o ƴetti hello kadi o wi ɓiɗɗo pat ɓiɗɗo kadi yumno kadi mayi famata fa qala al a'ma gumɗo o wone wayde wi wayli bone naate am qataltu abi bi ramyati mi weddima hayre mi wari babam wabni bi ladmati mi wari ɓiyam hel wastamarrat zurriyata qabila yusiduna fil ard hankanti geñgol qabila ene bonna leydi ndi ila an jaa dufan ha dufana ari dufanu nuhum fa aghraqahum jami'an alla yolibe kambe pop falam yabqa minhum ahadun hay goto heddaki walillahi alhamdu wa abqa Allahu zurriyata sis ila yawm alqiyamah geñgol sisu heddoto ha darga daro wa ma mata adamu non hatta ra'a min zurriyati 40,000 wiyama baba adama kam ma yani so wana ha yi ene yalko yalte mum fodde 400 ujunere neddo ne fuddi mayde Allah wi jeyi o hollimo ko li yuriyahu mbele hollamo kayfa yuwarino ubbirta saw ata jiba akhihi miñiko qala o wi ya waylata min de hele wodani kam ajastu min de mi ronki an akuna ne lato mi mithla hadha al-ghurab mi wanana yeru odo jeyi fa uwariya mbele mi ubba saw ata jiba akhi miñam o fa asbaha kanko bardo o wattini minan nadimina koy nim sidbe o jeya Allah wi min ajli zalika sabu warde odo qabila ko wadi ko Allah wi ni katabana min parli ala bani israila e bani israilen annahu holko woni fi man qatala nafsan kalama wari fittanu bi ghairi nafsin tawbana fittanu ne wari fittanu awela tan mbarda aw fasadin fil ardi walla fittanu wana ene bonne leydi mbarda dum kala man kafara aw zana aw gada dariqan
ko wayno min kufrin aw zinan aw qat'i dariqin ko wayno warde hoore walla wonde kefeero walla wonde ruggiyanki tawde neɗɗo o waɗani ɗum kala barɗo neɗɗo mo waɗani ɗum faka annama qatala an-nasa jami'an o ɗo ñawoore mum ñaawete ko barɗo dendagal tagore nde pop sabu neɗɗo hay goto anda ko yaltata e mum Allah tan andi wana o jibinat on mo jibini o kadi jibina ni ɗum ka o wari ko yimɓe fof wana enen fof jaltuɗen koye goto ni ɗum firti wa man ahyaha kala mo haɗi fittanu mayde kala gonɗo sababu ha neɗɗo wuuri faka annama ahya an-nasa jami'an one ñawore mum ko gurnuɗo dendagal tagore fof o barɗo gonɗo sababu ha neɗɗo wuuri waasi mayde oɗo faka annama ahya an-nasa jami'an o way kono gurnuɗo dendagal yimɓe pop wala qad ja'atuhum wallahi are maɓɓe walla addi e maɓɓe kamɓe bani israila en rusuluna nelaɓe amen bil bayyinati e hujjaji ɓanguɗi humma inna kathiran ay ko heewi minhum e maɓɓe ba'da dhalika caggal nde annabaɓe ɓe gaddaniɓe ɗum fil ardi e leydi heela musrifuna ko yawtoɓe ko dagi fewde ko keferu ene mbara koye ene mbaɗa ko beela wa nazala aya garow o jippi ko fil irniyina leñol gotol ne wiye irniyin lamma qadimul madinata ɓe ngari to madinatul munawwara wa hum mardaɓe cellani fa adina lahum nnabiy sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah yamiriɓe an yakhruju ila al ibili wa yashrabu min labaniha yeɓe jaltu anani dey wa yashrabu min abwaliha wa albaniha seɓe jeeyi ɓe ngari ko madinatul munawwara kamɓe irniyina en ɓe cellani eɓe ngari wullitade nelaɗo Allah yo walluɓe ñagonoɓe Allah beele ɓe daña cellal nelaɗo Allah wiɓe joni ngare mbaɗeni geloɗi sadak nana ladde to geloɗi sadak nana to ladde to jeehe toon son jeehi coofe geloɗi ɗi oɗon jara hen oɗon looto hen kosam geloɗi ɗi oɗon jara hen so Allah jaɓimo on cellu ɓe payi ladde ɓe tawi toon gaynako nelaɗo Allah ene wonde geloɗi ɗi eɓe jara kaaye ɗe eɓe masalan eɓe looto e kaaye he eɓe jara kosam ɗam haɓe celli ɓe mbi ɗeɗew on saaha ɓe mbari gaynako o ɓe mbari gaynako geloɗi o ɓe dogde geloɗi ya tan ɓeɗo jasɓe on gari wullitade ha Allah walli on jamfoɗo joni noon enen paami ruggiyanke ko waɗete eɗen paami barowo hoore ko waɗete eɗen paami jamfotoɗo holko waɗete eɗen paami gujjuɗo ko waɗete joni fof ɓe mbaɗi ɓe mbari hoore ɓe goni ruggiyankoɓe ɓe gujji joni noon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam alana ɗum sharia koɓe poti waɗede ɓe mbaɗi ɗum ɓe jeehi haala ka yani ga e nelaɗo Allah o yamiri seynaali yo ngabboɓe ngabbiɓe gartiriɓe Allah tellini aya o Allah wi innama jazaa'u alladhina ay ko woni jobdi ɓeen yuharibuna Allah ɓe ene kaɓay Allah wa rasulahu ɓe ene kaɓay nelaɗo Allah sabu habde ɓe e julɓe so neɗɗo haaɓe julɗo haaɓi koye Allah haaɓi koye nelaɗo Allah wona eɓe mbadda Allah guerre kay ala habde nelaɗo Allah walla habde Allah ko habde julɗo sa haaɓe julɗo naɓe Allah gasi ɗum woni maana o wa yas'awna ene jaha fil ardi e leydi fasadan ene bonna e anina taƴa laabi jobdi maɓɓe an yuqattalu ko ne ɓe mbarete ɗum woni jobdi maɓɓe sa namdima ko ɗum woni ñawore aw yusallabu walla ɓe pete aw tuqatta aydihim walla taƴe juuɗe maɓɓe wa arjuluhum e koyɗe maɓɓe min khilafine ngada beño koyngal ñaamal jungo nano walla jungo ñaamo koyngal nanal jomum butte e leydi feŋe pengal hakkude keeci mum woppire noon hane mayde ngerji ɗum fof aw yunfaw min al ardi walla ɓe ndiwe e leydi ndi ɓe coggoye bangeji goɗɗi ɓe gona toon a faami ɗon de ɗum ɗo woni ñawore baɗɗo ɗeɗo gueɗe ruggiyanke so nanngam ni sariya wi ma o ware ma juuɗe makko taƴe walla o fete walla o riwe
Allah wi zalika ndiɗo jobdi kalandi lahum wonandeɓe khizyun gacce fi dunya e aduna kono kam walahum ene woni ɓe fil akhirah azabun lepte azimun mawde lepte ɗum kam ko lepte aduna tan l'akhirah kay ko woni ton ko haalatako illa alladhina tabu sawana ɓe ruttiɓe goppi ruggiyankako min qabli ko adi an taqdiru alayhim de hattante e mumen ko adi ne nangete ko adi nde joomu en nangete ngara tuuba andi ruggiyanke so tawi dangama hay so tuubi jaɓantake sari jaɓata ruggiyanke hay so tawi nangama hay so tuubi jaɓetake ko so tawi noon o nangaka o miijima ko waɗa ko moƴƴani o ari o tubani Allah omo jaɓane tawde o warani hoore o jaɓante tan so waɗi hoore warte gasi hay so jaɓi tubde fa alamu gande anna Allah ghafurun ko jafotoɗo ko ɓe mbaɗi rahimun jurmotoɗo ɓe faami de bisimillahi ya ayyuha alladhina amanu moɗon gonɗinɓe Allah ittaqullaha kule lefte Allah gonɗinde Allah kay yiyata kadi yo hul Allah ka gonɗini Allah ka fata wiyede ya hul Allah gadi ka kulɗo ko ya ɗofto Allah ya duuma kadi e ɗoftade Allah anna tawbata min az-zunubi nafi'atun tubande Allah e bakkar koko nafata tan nden noon wa kanat tawbatu min jumlati taqwa sabu neɗɗo mo hulani Allah wawa tubde en tuuba Allah wi wabtagu onon julɓe ɓe ɗaɓɓe ilayhi fewde Allah alwasilata jokkargal ma yuqarribukum ilayhi min da'atihi kala ko ene ɓallina on fewde Allah to bange rewde Allah ɗaɓɓe ɗum kala ko ganduɗa ɗum ɗo sa waɗi ene wona sababu ha ɓalloɗa Allah wat a faamide sakkade miskino Allah en hokkude hadaya en juurade ceerno en wadde fof juurade waliyu en haalde ko moƴƴi en duwade en fof koko ɓallinta Allah kala ko ganduɗa sa waɗi ene wona sababu ha daña jaam wabtagu ilayhi alwasilata ey yuwassilukum ilayhi kala kene yettina on fewde Allah min da'atihi bayanun lima siwa kanat tilka da'atu fardan aw naflan dewe Allah de foti kede farillaji walla ko nafilaji fatan ene yettinma Allah wat lima fil hadith wala yazalu abdi hadithul qudsi Allah ena haala o wi serata maccuɗam yataqarrabu ilayya bin nawafili ena malloromi nafilaji hatta ahabbuhu hami yiɗamo fa ida ahbabtuhu somi yiɗimo kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi mi wonta nanɗe ɗe o nanirta ɗe o ɓallaki ma alhadisu hato hadis o haɗoyto oyi fattagowa huna sa nani ɗo hulde Allah tarkul mukhalafati sa nani hulde Allah ko woppude lundade Allah kala ko Allah wi yo waɗe aɗa waɗa wabtigha alwasilati ɗaɓɓude jokkorgal fewde Allah fi'lul ma'murati ko gollude jamiroje Allah wa yasihhu anna al murada bit taqwa anani ene sella muyande kulgol Allah imtisalul ma'muratil wajibati rewindade jamiraje baɗɗiɗe wa tarkul manhiyatul muhrimati woppude kade ɗe ganduɗa ko karminaɗe wabtigha'ul wasilati sanani ɗaɓɓude jokkorgal fewde Allah ma yuqarribuhu ilayhi mutlaqan kala ko ene mallina neɗɗo fewde Allah hay huunde wiyaka ko ɗum kala ko mallintuma fewde Allah tan wat wa min jumlati dhalika mahabbatu anbiya illahi ene hen noon yidde annabaɓe Allah koye gueɗe mallinoje neɗɗo fewde Allah wa awliyaihi ene hen yidde jiyaɓe Allah ɗum kadi koye gueɗe mallinoje Allah jeeya wa sadaqati nonne sakkade ene mallina neɗɗo Allah wa ziyaratu ahbabillahi juurade yiɗɓe Allah jiyaɓe Allah juurade ɗumen ɗum kadi ene mallina neɗɗo Allah wa kasratu du'a'i hewde duwade ene mallina neɗɗo Allah wa silatu rahimi jokkude enɗam ene mallina neɗɗo Allah wa kasratu zikri hewde jangtade Allah allahumma salli astaghfirullah la ilaha illallah ɗum ɗo ene mallina neɗɗo Allah ɗum huɗaɓe mbiyen gop en goppani acce ɓe mbiyen gop en goppani
ko ɗum ɗo mallinta neɗɗo Allah mbiya ya woppu an woppu an tata ka kuuɗa tan woppu oto yawi woppu kay mi woppani wala ka فالمعنى كل ما يقربكم إلى الله فالزموه كوني معنا كلا كان ملين ما في ودي الله نيبه هن واتركوا ما يبعدكم عنه كلا كان ودينا هنا الله غبه إذا علمت ذلك سأندريني فمن الدلال البين إن جاء مجر فنج والخسران الظاهر إن جاء فرت فنج هل كوني تكفير المسلمين بزيارة أولياء الله نيد جول دكو كافر سبو جورا دي جياد الله ابن جاب جورو يوم مايدو بكاي بيكو يفره ene jeya e majjere e wonde kawjuɗo e wonde ɓi kawjuɗo had wiide neɗɗo o ko ni way zaimina anna ziyaratahum eɓe ngaaƴoɓe mbi wonde juurade mayɗo walla juurade waliyu Allah ɓe mbi min ibadati gayrillahi koye rewde ko wona Allah ɗum ɓe mbi bal ɓe kangama kalla bal hiya min jumlatil mahabbati fillahi koye dendagal yidde Allah ko ɗum jeeya koye jumlaji yidde Allah jeeya allati qala fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah wi ala la imana liman la mahabbata lahu neɗɗo ma ala yidde on wawa wonde julɗo Allah so kay neɗɗo waɗa ko yiɗi wona addanma juurade jeeyaɗo Allah o ko fibde wonde wonko Allah waɗimo ko mawningol Allah woni ɗon mawninɗa ko Allah wona kanko ko Allah mawninɗomo o ko on mawninɗa wona kanko mawninɗa ala sabu sa ariɗo makko ɗo gandata o wona Allah ko mbiyata ceerno minen de min jiiɗi ñagono ɗumin Allah yo Allah waɗa inde ka wona Allah sinno ko Allah ka wiyata yo ñaganal ɗum wona kufru so neɗɗo yi on ko kemere ko kañum woni kanga والوسيلة التي قال الله فيها وابتغاء الوسيلة دو وابتغوا إليه الوسيلة دو وسيلة الله وي أن يو جياب الله يدق من فاهم وان ابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا كبده في سبيله اتولوا الدين الله لعلكم برجو أن تفلحون ملدون الله وي إن الذين كفروا بين داكو هفرب لو أن لهم حيث تبتني ما في الأرض كو وني ليدي جميعا دنانغال فوف kala ko woni leydi taw kambe jeyi kanko kefero kanko goto jeyi dendangal aduna o fof gila e neddo mum ha e hubere mum ha e kalis mum taw kanko goto jeyi o mithlahu ma'ahu hono dum kadi yanta hen kadi o jeya Allah wi li yaftadu bihi mabe ciotoro dum min azabi yawmil qiyamati pour ɓe cottoro ɗum lepte yawmal qiyamati Allah wi ɓe mbaɗa ɗum ɓe dokka Allah ma to ubbila minhum ɓe jaɓantaki ɓe mbaɗa ɗum ɓe cottoro Allah wi jaɓata li yaftadu bihi haɓe cottoro ɗum min azabi yawmil qiyamati ɓe ñalawma lepte yawmal qiyamati dokka Allah yaafoɓe Allah wi ma to ubbila minhum ɓe jaɓantaki wala hum ne wodni ɓe azabun lepte alimun musde yuriduna kamɓe ɓeɗo hefere ɓe muuyi ko an yakhruju nde ɓe jaltata minan naari e jeygol wa ma hum wonani kamɓe noon bi kharijina min ha eɓe jogori yaltude maggol ɓe mbiyata de ko ɓe natta kono ɓe gona yaltoɓe ni Allah wi ɗum de ɓe jiɗi de ko wasde nadde jeygol kono Allah wi wa ma hum min ha bi kharijin wala hum azabun ali muqimun ene woodani ɓe lepte ɗe ganduɗa ko duumiɗe ɓe ganduɗa ngala tajgol ko encore tan wasarigu gujjo gorko wasarigatu e gujjo debbo so nangama faqda u aydiyahuma taje juuɗe mabɓe gujjo gorko e gujjo debbo so nangama faqda u aydiyahuma taje juuɗe mabɓe mbi jaljalla goto nanganom ko jangunoɗo Qur'ana noon ko gujjo noon o wujji o nanga mbi holko jange Qur'ana as-sariqu was-sariqatu holko rewi hen ko ifagsilu aydiyahuma loote juuɗe mabɓe ko ɗum min jangumi say ayyo a faami ɗum woni noon
wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma gujjo gorko e gujjo debbo taƴe juuɗe maɓɓe jongo ñaamo goto maɓɓe fof sharia wi ko taw ko wujji ko noon ene timma rubu dinarin fodde nayaɓal men kelde ko jarata hedde ujunnaji 5 en 4 en fodde ɗum o wujji wa amma lootol mburu kay pette tan a rewat hen tan kefta looci ma walla petta kam hitan nguru ma kam kono kam jungo taƴetake so wujji ko jarata ujunnaji 2 tan jungo taƴetake fasaidan wa annahu ida aada kadi qudi at rijluhu yusra so tawi o wujjiti gongol koyngal makko nanal taƴe anani dey ɗo masan koye kolɓude noon wona ga ko kolɓungal ɗo jungo ngone ko ɗo tan sammere ɗo taƴete wona ga a faami hoto hanmo kay wakkade jambere kam so wujjiti jungo nano taƴe so wujjiti koyngal ñaamal taƴe caggal ɗum ɗo tan kanto watta fiyede ha nde o may fof jada an Allah wi ɗum ɗo ko jobdi bima kasaba sabu ko ɓe paggiti nakalan ɗum ɗo ko lefte waɗandeɓe min Allahi ummorade Allah wallahu lamɗo Allah noon azizun kanko woni polɗo e alhaali makko hakimun ñeñuɗo e tago mum faman taba on mo rutti min baadi zulmihi caggal nde waɗi ko boni caggal nde tooñi wujji anani dey rutti guyka ka wa aslaha moƴƴini golle mum tubani Allah fa inna Allaha yatubu alayhi Allah ene jaɓanamo tubuɓe inna Allaha Allah noon gafurun ko jafotoɗo rahimun jurmotoɗo so tawi noon a wujji kaake janane Allah waɗi a nanngaka caggal ɗum o tubani Allah yaafoma kono noon ko gujjuɗa ko kam a nawtat sa wujjanimo kam ko gujjunɗa ko ndamdi gujjuɗoɗa ndi kay a artirandi a tottanmo kay nani bisimillahi ko noon alam ta alam bele anda anna Allah lahu ene woodani Allah mulku samawati lamanteri asman wal ardi e lamanteri leydi yu'azibu Allah ene lefta man yasha'u mo haaji leftude wa yaghfiru omo yaafo kadi liman yasha'u mo haaji yaafat wallahu lamda Allah noon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko kattanɗo ya ayyuhar rasulu ehe ma nelaɗo la yahzunka oɗo sunine golle alladina no ɓen yusari'una ɓe ene mbadda dandu fil kufri e keferu waddoɓe dandu ene jenoya e keferu ɓe ɓen kay ɗum hoto sunine min alladina ummarade ɓen qaalu winoɓe amanu wonde ene gonɗini bi afwahihim e kunuɗe mumen ɗemɗe mumen tan kaali wonde ene gonɗini aha walam tu'min tawa noon gonɗinani ɗum qulubuhum ɓerɗe maɓɓe ɓen goni naafiqeɓe anani Allah wi hoto sunine wa min alladina e ɓen haadu ɓe ganduɗa yahudiyankoɓe samma'una wawɓe heɗade lil kadibi wonande fenade hohoɓe maɓɓe so kalaniɓe penale ɓe keɗo ɗum ɓe gonɗina samma'una nannoyoɓe ummorade e ma li qawmin wonande yimɓe akharina woɗɓe ɓe keɗo ko kalata ɓe nannoya ɓeya ɓe keɗo hohoɓe maɓɓe fenoɓe ɓe keɗo ko kalata ɓe keɗo akaraɗo alata ha ɓe kaltonoya heteɓe mawɓe ɓe waɗoɓe noon ɓe samma'una lil kadibi anani wawɓe hen anani lam yatuka ɓe garane ma holɓen woɗɓe ɓe garane ma ɓe kalunoya ɗumen haybaranaɓe wa hum ahlu haybara ɓen goni haybaranaɓe zana fihim muhsanani worɓe ɗiɗo saŋiɓe jindino gorko e debbo saŋiɓe ɗiɗo resɓe desaɗo e desɗo jindi joni noon gare hohoɓe maɓɓe enen gari ñawdede ɓe ñaawi ɗumen en kaalin ɗum qissa o e Aala Imrana to eyyi ɓe ñaawi ɗum ne ɓe belira tan ɓe mbi wone deftere maɓɓe eɓe gandi wone deftere maɓɓe ko warede ɓen eɓe majjani ɗum eɓe gandi ɗum ɓe gañi noon warde ɓe nde wonno ɓen ko hohoɓe maɓɓe ɓe mbi wadde enen woni e sariya men eywa ko waɗɗinede mbabba huccitine caggal waɗe ɓalli he ƴulɓe ɗum tan wone ɗum ɗo kamɓe mbi ko ɗum woni e sariya maɓɓe ɓe mbi jeeheto Mouhammadou yama taw won sariya ɓurɗone wade woni to mum ɓe gari e nelaɗo Allah nelaɗo wi min de ko gandumi e defteram he ko warede on ko gandumi ko wona e deftere mon kay ko warede on ɗum gandumi nelaɗo ñaawi ɓe ñaawora wanko ɓe mbi wona ɗum wonede tan ɓe gaddi deftere nde tawa ko ɗum woni hen nelaɗo ñaawi ɓe ñaawora wanga ɓe mbara ɗum woni anani ɗum woni bani qouraysata en yasalu nabiyya an hukmihima ɓe neli bani qouraysata en yo namdo nelaɗo Allah ko woni ñawore Allah wi yuharrifuna al kalima eɓe mbaylita konnguɗi gonɗi e tawret min baadi caggal baadi ihi walli Allah wallinde ɗi
يقولون أنبياء ببنالة ببنبي إن أوتيتم هذا ستوي أندك كما نياور هلدوم في يد ببقى تيمغر سأندك كما نياور سنلاد بي أنون فخذوه كوبي كوجبه وإن لم تؤتوه سأن تتاخدون هلدوم ستوي أوديتم كوانادوم فحذرون بيانت دهر جبه ومن يريد الله ما الله موين فتنته مجندهم الذي فلن تملك له أواوا دنيندهم من الله الله شيئا هاي هون الدنيا ودوم ما الله يدي مجند أرواي دنج بيونولو أولئك الذين أيبادون كبين بني بين لم يريد الله بألا موياني أن يدهرن لبنت قلوبهم بردومن على ألا موياني دوم سألا موين مؤين بردمن مؤينان لهم نواني في الدنيا يعدون قا خزيون كويته يقاتي ولهم نواني في الآخر عذاب نبتعزيم النور سماؤون للكذب واو إهداد بنال أكالون واو إنيامد للسوت كويته نجينات اللي فإن جاءوك سبنغري ما پورنيا وحقون مب فحكم بينهم سايدي نياو حقون مب أو أعرض عنهم سايدي كيدورنا حقون مب سبنغري ما سايدي نياو سبنغراني ما سيوب هذا التخير منسوخ أنني دي أولو آية كو نسخرات وأنوكم بينهم بما أنزل الله أنني دي أون آية نسخي أولو آية أنني أنكاد سبنغاري ما تنبي پرسندري پلن نياو كو وانا دفتر ماكو كون وانو أدن كو سايدي نياوا سايدي نغبا وإن تورد عنهم سادور نمام بعنياواني بي فلن يدروك بمباوا اللرل دم شيئا عيهون وإن حكمت ستوي أدنياو حكون مد فحكم نياو بينهم حكون بالقسطين دل إن الله نون يحب المؤسدين الله إن ينون دو بعنياوج كان كوني برجتو وكيف يحكمونك هل نبنياو نرتما آنلاد الله بنغرما بنبيا نياوبي تيوى عندهم التوريت ابنجي دفتر التوريت تفيها حكم الله نياور الله ننتون فوانا دفتر ماكو كدو وانا دفتر من هل سبابك بنغرما بنبيا نياوبي شايسي أقلتا ثم يتولون بندنكتو غانيا ورما حورد انيا ورما بند من بعد ذلك تشغل نياري دندن نياور الله وما أولئك وناني بيدو بالمؤمنين إنهم الله الذي إنا نمنا أنزلنا التوراة من جبني دفع نورون أمبر نياوج يحكم بها إن نيابير دين أن نياوج النبيون النباب بني إسرائيل الذين نبين أسلموا بين داكو دفتي بالله للذين إن وادني بين هادو بين داكو يهودي ينكوب والربانيون أن مبه بين دا والأحبار أفام أنا ندي أنا نينيو بمستحفظوا كندنا من كتاب الله دفتر الله بيدو anani dai o wi dum woni yahkumu biha ene nyaawire nde nyaawoje annabiyuna annababe allazina naben aslamu jebbilani be Allah annababe jebbilani be Allah be e be nyaawana lillazina wanande be na haadu be ganda ko yahudiyankobe pewbe war rabbaniyuna e andube mabbe wal ahbar e waawbe jangde mabbe be mastufizu ko ndenna ko Allah rennibe ko min kitabillahi e deftere Allah e be ndeni dum be gottitako wa kanu alayhi shuhada e be ngoni kadi seedeji e ko biida ko wonde ko gonga dum non Allah wi fala takhsawun nasa wato hul yahudiyankobe ala annelad Allah ruhulbe wakhsawni sarahula hulam minhu rasul ko bimi ko wala tashtaru hoto gostito de bi ayati e aya jamde hamanan kalisal qalilan seeda ko joli joni ko
aɗa andi ko dagi aɗa andi ko harmi dokkeɗa million tan kala fenani keɓa télé aɗa haala ko welma walla keɓa radio tan aɗa haala ko welma wona e wiide pourta ɗum ɗon noon haade saria o foti ko changede par ce que aduna o wona e haalde ɗin haalaji eyyi anani hay hunde wala ko million tan ka dokkaɗo million tan min jaɓani Allah wi wa man lam yahkum mo ñaawirani bima anzala Allahu ko Allah jippini fa ulaika ɓe nde humul kafiruna ɓe mbiyete kefere sa nani kefere ko mo ñaawirta deftere Allah kala mo ñaawirani deftere Allah ko kefere wa katabana Allah wi min parli alayhima mabɓe fiha e nder dewtere tawreta holko min parli toon annan nasa wonde fittandu tubtalu bin nafsi ene wartore fittandu he oppu kanko fittandu so wari fittandu ene wartere sabu warde ɗum de wala ayna yiitere tufɗa'u bil ayni yiitere ne lokñitire sabu lokñidde yiitere sa lokñiti yiitere neɗɗo yiitere ma lokñite wala anfa ay hinere yujuda'u bil anfi ene taƴire tajje hinere sa taƴi hinere neɗɗo hinere ma taƴe wal usna nofrune kay ene taƴire bil usni sabu tajje nofru wa sinne ñiire ene ɗoofire bis sinni wal juruha jiwande qisasatun koko jaftete kala ko newi hen sa taƴi jungo neɗɗo jungo ma taƴe sa taƴi koyngal ma taƴe sa taƴi zakari neɗɗo zakari ma taƴe wona wi dalik wa malajum kidu fi kala ko ganduɗa wawa yoftede so yoftama mayde ne wawi jolde hen ɗum ko ñawore woni hen faman tasaddaqa bihi kala mo yaafi kala mo sakki yani wasi yoftade aɗa wawi yoftade jaafiɗa fa huwa kaffaratun lahu ɗum ko kaffara wonande baɗɗo ɗum o Allah wi wa man lam yahkum kala mo ñaawirani bima anzala Allahu ko Allah ñaawi ko Allah jippini joftagu kala mo waɗi ko wona ɗum fa ulaika ɓen ɗe humu zalimuna goni toñ kala mo ganduɗa mo ñaawirta sa wari hoore wartede mo ñaawirta sa wujji jungo ma taƴe mo ñaawirta sa jini masalan aneni dey tawi ka caŋiɗo mbareɗa tawi ka saŋaki piyeɗa ɓoggi temedere Allah wi mo ñaawirta ɗum o ko wiyete kefer ɗum woni ko gonɗen dow mum joni ɓe mbi ko démocratie neɗɗo ware barɗo o soke ɗum ko démocratie ɗum kay fotani so yimɓe fotgol kay ko sa wari mbarteɗa mo mbara coke oɗo maayo o soke ɗum kay wona démocratie ɗum ko fenade a faami ko fenade aha wa qaffayna min dewni ala asarihim e caggal annabaɓe ɓe nde ɓenni min dewni bi Isa bni Maryama min dewni caggal maɓe oɗo Isa bnu Maryam musaddiqan kanko Isa omo gonɗinima bayna yadayhi ko adimo min at-tawrati ko wayno tawreti omo gonɗini ɗum Allah wi kanko Isa noon wa ataynahu min dokkimo al injila deftere ni wiyeni fihi ene deftere hudan peewal ummorade e majjere wo nurun e ñawoje anani de wo musaddiqan alhaali laatade e nde omo gonɗini lima kayre deftere nde kende gonɗinde lima bayna yadayhi ko adinone min tawrati anani ñawoje gonɗe e mayre ɗe ko ɗum e ɗen ñawoje goni e tawrete ɗum woni gonɗinde nde so tawi deftere adima deftere aroyi caggal ɗum ko wone nde ko ɗum wone nde fitti ko nde ko gonga faami wona julde wiyete ko ya habbiri ya wi Allah wona lahdari wirma asma yi ko noon wi wadde asma yi gonɗini lahdari ɗum woni gonɗinde nde o hudan kende peewal kayre linjil wa maw'idatan kene wa'du kono ko lil muttaqina wonande hulɓe Allah wa qulna min bi li yahkuma yo ñaawir ahlul injili joomiraɓe linjil en hono kerecieji yeɓe ñaawir bima anzala Allahu fihi ko Allah jippini e deftere he gande koye wa man lam yahkum kala mo ñaawirani bima anzala Allahu ko Allah jippini fa ulaika ɓen humul fasiquna ɓe mbiyete fasiqeɓe wa anzalna ilayka min jippini e ma an Muhammadu alkitaba qur'ana bil haqqi e gonga musaddiqan qur'ana ene gonɗinima bayna yadayhi ko adi ɗum min alkitabi e defte wo muhayminan kende seede kadi alayhi ko wone defte gadiɗe ko fahkum baynahum ñaaw an nelaɗo Allah hakkude ɓeɗo sayseyeɓe soɓe portodiri pelente fewde ma ñaaw hakkude mabɓe bima anzala Allahu ko Allah jippini fewde ma wala tattabi ahwa'ahum o tarew belaɗe mabɓe goppa nunɗude amma jaaka ga ko arema
minal haqqi e goonga Allah wiili kullin kala leñol yo leñol ja'alna min mbaɗi min ko on onon leƴƴiɗi gola hen leñol min mbaɗani ɗum shir'atan sariya wa min hajan e laawol kala leñol garngol ene jogii sharia mum ene jogii laawol mum wadde hoto ɓe gitte laawol ma an ɗo gonɗa ɗo anani walaw sha allahu so tawi Allah welanoma la ja'alakum ma o waɗanno on ummatan ko on dental wahidatan gotal e sharia goto kono Allah waɗani noon walakin ko woni Allah addani ɗum sendude on ko liyabluwakum ha o jarribo on fima atakum ko rokki on e shariaji lurodirɗi li yanzurul mudi'a minkum wala asi hawa ndara e moɗon ɗoftiɗo o ndara e moɗon gofɗo fastabiqul khayrati mbadde dandu fewde moƴƴere ilallahi fewde Allah marji'ukum Allah onani fastabiqul khayrati mbadde dandu fewde moƴƴere ilallahi ko fewde Allah marji'ukum woni ruttorde mon non fof Allah taala fayunabbi'ukum habran ma kuntum fihi ko latina mum takhtalifuna odon lura ana wijaji kullan minkum wa kala goto modon golle mum wa ani bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alga hay caɗele goote